assalamu aleykum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moɗon oɗo subaka aljuma ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fo salminama e inde konon manama e jettole serenɓe min jijita kaylal gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e sénégal e aduna foof no subaka fo bani mon debba Aissata Ndiaye hande no ɗon jiyani banam gorko Amadou Moussa mbeɗandi hanko hirtori ko lacciri onon sosoɓe jajaɓe noon mon dañ ko kalɗo no fini o haccitima hen o ronkiɗorade e plateau o ɗum noon hande ko Oumar Mamadou Sow jaadaten e banggal roɓindu jaydel weɗen ko woni e jaydel ɗi kanko tottata en ɗum so Allah jaaɓi bisimilla ma Oumar. ko noon Aissata Ndiaye a jarama a salminama no fewi en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw meɗen Pindi TV ɗo ɓe goni e ɗo ɓe goniri e duni baba adama nde no mbiɗa ni noon bisimilla mabɓe e revue de la presse meɗen e oɗo ñalawma hande aljuma nogas e jettati lewru août hitande 2020 Amadou Moussa kam no mbiɗa ni mbeɗani ɗo woni fof moni lappa reedu ndu kelle gam lottude gaye ɗum noon Amadou an wiyete Aissata en mbi bandiraɓe bisimilla mabɓe ko hande ko ɓuuri tengtude hande ni jeeya ko ɓuuri hen tengtude en tout cas toɓoli ɗi ganduɗa jippima e ñalama hanki o heccangui jamma faade hanki nokkuji kewɗi e oɗo saaha ina gondi e caɗele jayndeji kewɗi garti hen ko wona ɗum ko kadi gueɗe parrainage mbiyaɗo ittama ɗum yowti koye woteji palɗe diwnuji tindaɗe e hitande 2021 ɗum ni kadi ina wayso wadde pamodiral ha tengti noon e fonction président de la république wono chef de parti noon tigui jayde vox populi udditadama ko noon tigui jayde vox populi hella maɓe adana ɓe mbi ko caggal balɗe ɗiɗi tan walla ñalama kurɗo nde toɓoli kewɗi jippi e nokkuji kewɗi e nder leydi meɗen sénégal ina wayno nokkuji kewɗi oɗo saaha keeɓi caɗele e guila tan Pikine ha Guédiawaye ɗo e Dakar rewi ɗo Keur Massar wirti fayi Rufisque ha wiyanma ko ɗo woni Saint-Louis toon to département mo Dagana hay région mo Matam Kaolack ala hen fo ɗo ganduɗa heɓani caɗele e ɗeɗo diƴƴi ɗeɗo ngo Ayaw ngo jii toon ko pont mo Hawre oɗo pont woni ko hakkude Semme e Duunde ɗum ɗo noon hollitama kay pont o ko mabbuɗo ko jande e leydi te ina wayno ɓooyani ni ko golle ɗe jofno namdal ngal janiyankoɓe ɓe mbaɗi hande e nder helle mumen ɗiɗi ko holɗo caɗele keedi beele ko fonno hen waɗede woni ko waɗaka walla ko waɗama hen ko gollotoɓe ɓe goni ko gollani ko wayno woni foof caɗele mawɗe hande ina teska e nder région mo Matam ko nonne kay woori e ɗo e Dakar nokkuji kewɗi hanki ndiyam ɗam ina wayno nanguiɗi e oɗo saaha mo kalleten Aissata Ndiaye ko wona ɗum ko Ibrahima Boubacar Keita enen tawambo e hellaɗan ɗen jeeyo jayde vox populi janiyankoɓe ɓe wiide junte militaire woni ɓe ganduɗa ko kañ tigui mbatno coup d'état ko ɓooyani ha o waɗi démissionné ko alda e belaɗe makko kanko IBK o accitama e oɗo saaha o heeɓi ko wiyete ina wayna liberté makko kono noon koye résidence surveillé o waɗa koye galle mo ganduɗa ko galle denaɗo ɓi ko noon Karim Keita e oɗo saaha dogui moltoyima toon to leydi Côte d'Ivoire Aissata jayde quotidien ko addi jayde le quotidien arti ko e comité kalfinaɗo force covid-19 ko eɓɓore nde président de la république adduno gam ina wayno haɓade oɗo rafi covid-19 walla wallude yimɓeɓe no kuccidiri ina wayno e oɗo rafi général François Ndiaye ɓe mbi ko ne ripa woni jalani kono oɗo ri noon RIZ ko maaro o firti ko e wiide mabɓe kanko général Ndiaye o neeli mission de vérification sati mo ganduɗa yo jaah loskoyo ƴeewa golle ɗe maaroji jaltinanoni milliard uji kewɗi mbaɗa hen holɗo rewi holno waɗa ha fo tottira holko laaɓi en holko niɓɓiɗi hen on mission noon nela koto Mansour Faye nde tawno Mansour Faye eɗen gandi ko kanko tigui joguino ɗen noon gueɗe to batte ha joni balle ɗe ɗum noon saabi hande hel mabɓe jeeɗiɗi kamɓe nde ɗo jayde le quotidien eɓe garta e kanɗon haala jayde le soleil arti ko e président Macky Sall mo ganduɗa ko kay bismino e dental mawgal biyetegal université d'été tawi ko mouvement des entreprises de France hono MEDEF ko kamɓe tigui keɗum yuɓɓinde kala hitande hikko noon ko président Macky Sall wonno koɗo mabɓe tedduɗo bismaɗo o caggal ɗum noon kanko président Macky Sall o yiidi toon e mo ganduɗa ko Emmanuel Macron lamɗo dowlo France e on université d'été mo ganduɗa o bisminoma hen président Macky Sall e konngol muɗum jaajgol ngol o waɗi ƴettitama en tout cas médiaji kewɗi e windere nde o wi ko holko woni toɓɓe mawɗe ɗe ganduɗa calɗiɗe Afrique jogui gam wawa tugnade hen ɓamto les atouts d'une Afrique émergente
émergente ko ɗum woni ko président Macky Sall ari e majjum ko recrute on yeru ko wayna phase 2 plan Sénégal émergent dawal ɗimmal feere nde ɓeɓɓuno ngam ɓamtare leydi ndi ha e ɓe ganduɗa ko investisseur en ƴettoɓe koppereji mumen ummo caggal leydi ngara ngam ha joni gollade ɗo ɗum ɗo foof ina wayno o arti hen kanko o mo ganduɗa ko président Macky Sall ɗum noon jandi losole nde ni yajno hen no fewi e hel mabɓe ɗiɗi kono sa yi hel mabɓe jeenayyi e sete ndiaye may taw omo ganduɗa ko Akiwumi Adesina Akiwumi Adesina ɗiɗo duuɓi ko kanko ardino BAD noon woni Banque africaine de développement yoɗo sa o subtama duuɓi 5 paaɗi arde ha hande ko kanko ardito ngal ɗo gollorgal ndu suudu moftirdu koppareji Jayde Las ko addi Jayde Las ngal ɗo natal ngal jiiten gorko o ko général Mamadou Niang o wite eɗen gandi kay ko kanko ardinano ko wite les concertations politiques e nder dialogue o woni masala haaji jewti baɗeteɗe ha ƴeewe alhaali dawrugol holno watte ha rew lawol namnal ngal ɓe gaddi noon woni ko mbinɗen nane fuɗɗode cumul de fonction woni ha joni wonde chef de parti jogɗa parti ma gona kadi président de la république walla gona e leydi haɗa woni fonctionnaire dokkiɗa fodde golle 4 golle 5 an goto hade joddi hen waɓe namol Moussa en goni ɗo taw dawani jippaki ɗum ɗo ko hunde nde gandanɗa hoorema alay saago ɓe mbi ƴewte ɗum saabi noon haalama no fewi hewɓe mbi no président de la république Macky Sall wonirni président rutti kay ko kanko ardi landa APR ɗum noon ina foti ƴewtede nden toɓɓere ñawde ha laaɓa ceer haade mabɓe yawtude ina wayno e ko faate ɗum ɗon président Macky Sall natal makko jiiten e to banggue ñama ɗo ha joni e Jayde Las nde omo arta tan eɓe garta kamɓe nden Jayde e konnguli ɗi o haali e yeeso patronat mbo leydi France woni entreprise uji gollorɗe gonɗe toon ɗo les chefs d' entreprise holko wiiɓi o wiiɓi ko Afrique natti tan wonde nokku mo ganduɗa kala ko neɗɗo ari walla eko weela fof waɗa toon kadi ko wiyete ko exclusivité mbiya ko min somi ari e leydi Sénégal walla leydi Gambie cifrodirtemi to ko exclusivité ko min tan jogui coppal wawde arde mi gollo walla ko min tan waɗa toon naggam o wi ala kala ɗo entreprise walla investisseur ummi e duni baba Adama nde ɗo mbawɗa wonde fof e windere nde so tawi tan ina waɗani leydi ndi paɗandi nafoore hayrun so goɗɗo ummima ari jomuni kadi bismeti on exclusivité so tawi woodi nene natti en tout cas ɗo e leydi men Sénégal ko ɗum président Macky Sall wi ɗum woni intérêt Sénégal Jayde libération rewi hen libération wi ko capanɗe jeeɗiɗo e jeetato e gollotoɓe e cellal des agents de santé memama e oɗo saaha e rafi covid 19 ɗum ɗo noon ko hakkude 19 jaggi nogas e joyyi nduɗo lewru ndu gonɗen wini ko bureau régional pour l'Afrique de l'Ouest tawi ko OMS on organisation mondiale de la santé ɗum noon hayso tawi eɗen gandi oɗo OMS ɓe kolliti wonde rafi o ruttima waɗi ko wiyete légère baisse usima seeɗa no fewi e nder Afrique Abdoulaye Diouf Sarr kam wi kañum ɓurani ɗum tan ko teyri a wawa wiide rafi ustima e nder ñalama goto walla balɗe ɗiɗi ɗum ɗon yaawi ha no fewi e wiide makko Jayde enquête ko loski Jayde enquête loski koɓe inniri une bombe désamorcée la police mbo leydi Sénégal wasde weltade mabɓe kono kay eko yowti e mesure d' avancement woni noɓe ɓeydirto ha joni e nder golleji mabɓe eɗen jiiya natal omo ganduɗa ko directeur général de la police nationale hono Ousmane Sy omo arta ko yowti ko e ha joni haalullaji kaltenoɗe ɗeɗo balɗe 37e promotion ɓe ganduɗa ko witeɓe brigadier 37e promotion ɓe ganduɗa keeɓi on grade brigadier tawi kay 33e o 34e 35e et 36e ɓen jottaki ɗon holno garɗa hande heɓrata ko ganduɗa wonnoɓe ɗon duuɓi gadi ɗi jottaki ɗon wadde ina woodi ko heewi ko niɓɓiɗi hen omo eto addude hen ko laaɓi kanko commissaire kanko directeur général de la police hono Ousmane Sy e nder helle tati ndeɗo jande nde ganduɗa ko jande enquête ha hande men taw équipe de contrôle nelaɗo toon to Mansour Faye e nder helle ɗiɗi ndeɗo jande enquête tawi kay ko natal makko kanko Mansour Faye e jiiten hen way kono e wiide makko o wi ke eɓi pari nde tawno kala ko waɗa koye transparence koko laaɓi ceer so ɓen gari kayitaji ina toon ma kolle paw hen giti mumen Jayde futur média l'observateur arti koko yowti e oɗo policier mo ganduɗa jeyno gollanno koto bureau des passeports kanko de wayno ko bartiɗo ko kural e hoore o felli hoore makko tawi ko wolwere nde o tottino arme de service ko ɗum kay o gollortono ko ɗum tigui o hutiri gam ina wayno wartade hen ɗum noon e nder helle jeeɗiɗi ndeɗo jande l'observateur eɓe garta e oɗo gorko mo ganduɗa ko homme de terrain
ko bawɗo gollal muɗum no feewi kono kadi ko gollo gueɗe kewɗe holko gollanno e nde o woni e sahaji frontiére uji ɗi o golli e frontiére uji guila maaje ɗe woni maritime hay frontiére uji terrestre ɗum foof ina wayni ene jeeya e ko gandanɗa hoorema ko e carriére makko ɗum noon eɓe jaajno hen e helmaɓe jeeɗiɗi kamɓe nde ɗo jande l'observateur e mi garti ko yewte transport aérien ya garta ha joni e weygo les détails du plan de sauvetage de Air Sénégal o holko feere nde ɓe ƴetti gam wadde feere ha sow oɗo Air Sénégal mo ganduɗa neni e caɗele plan o silsiloji ɗi e calɗi ɗi foof eɓe garta hen koɓe mbi woni temedde 3 emploi ɓe ganduɗa jogorno wasde golle mumen e sa cowama ma mbaw jokkude golle mumen no hannirta ni yeti e wiide nde ɗo jandi nde ganduɗa ko l'observateur jayde coftal ɓalle stade jande coftal ɓalle nde eɗen jii hen ɓiɗɗo leydi Sénégal o Sadio Mané noon hewɓe gaddi namdal beele Sadio Mané ina wawi yaade FC Barcelone gam lomtiyade Lionel Messi mo ganduɗa e oɗo saaha wiyama ko jogorɗo ummade toon neni ƴeewe so tawi ma wod club coɗɗo ɗum ina tijja walla ne sikka e club aji cohluɗombo o mo ganduɗa oɗo club biteɗo Manchester City kono noon coggu makko weeɓani wona coggu Amadou Moussa an walla coggu jawdi nde tawno ko temedere e capanɗe jeegom e joyi milliard pawɗi temedde 3 million copreji men CFA e sati jeeyi ko ɗum ɗo woni prix transfert makko mo FC Barcelone o wawa toon yaade ɗum waɗi mbiyen wona club foof wawi ɗum ɗo wadde noon to banggue Sadio Mané noon ko capanɗe jeeɗiɗi e jeetati milliard e copreji men CFA ko ɗum ɗo woni coggu makko kala cohluɗombo umminama toon to Liverpool fanama toon ko ɗum woni hande ko nde ɗo jayde arti e nder hello muɗum adana hono jayde stade noon tigui coggu Messi kam weeɓani ko ƴewtidade balɗe kam e nder Sénégal woni banggal ndiyam Oumar yuppima machallah aɗa andi ndugngu kam so ari ñaguete ko yo ndiyam yuppo beele kala ko ganduɗa ina remetano wawa dañde no ummori ha wawa hutorede ɗum noon ƴewama ndiyam ɗam yuppima kono noon heewi caɗele ɗe addi surtout toɓo ganduɗa dañi hecci hanki e nder leydi meɗen wuuro lamorgo ha woni cagga sarsaraji muɗum saabu Pikine Guédiawaye Keur Massar ko fayi Kaolack ko ganduɗa woni banggal Matam foof woni ko ganduɗa dañi caɗele ndiyam e oɗo saaha ɗum ɗon noon woni ko muusi ina ƴeeya hen noon ko wayno taleji ganduɗa nane fewde ɗo joni ina addi caɗele seeɗa ko wayno teero e BRT o hewɓe nani goyto ɗum ɗo e nder wuuro lamorgo ngo kono ko woni caggal kam ko banggal gongal wonata Oumar saabu ndiyam ɗam kam bonni développé seeɗa tan gutti eyyi ko noon no mbiɗani Aissata Ndiaye eɗe balɗe kamen jiino ndimeji ɗe mbayi hewde no fewi e nder leydi men nani en limti guuri kewɗe firti tan ko hayno koɗo acca e nder leydi men sa wi Guédiawaye a wi Pikine Keur Massar Rufisque woni a haali Dakar noon kay woni lamorko ngo to caɗele mbaɗi ni mbaɗi tan ina wayno caɗele fof dañete nde tawno ko woni ko e nder leydi ndi yimɓe fof hande gangoni million ngaji kewɗi guuri ɗo ko caɗele mawɗe no fewi galleji kewɗi hande ndiyam nangui jomumen eggi ɓe payi école aji ɓeɗo ettima ƴewde hoɗo koɗoy ɗum noon hande ko caɗele laaɓi kewɗi taaƴi gasɗe ɓeydima ewɗo saaha mbeɗa sikki dawo e ɗeɗo balɗe foof ina andi caɗele ɗe jiita ha joni e ngol ɗo lawol pont uji ɗi ganduɗa jaadi e waraga woni no mbiɗen nane no pont mbo hawre donc ko gueɗe gandanɗa hoorema peut être laamu ngun foti wawde ƴewtade hayso tawi président meeɗi ɗo wiide rawane ne yano leydi France tawi ilimeji ne kewi hay nden ko Fouta wonno o wi hol fof ko makki wawe tooɓo kono noon mbeɗa sikki laamu ina foti kayne wawde etade addude soutien mo ganduɗa ko social hayso tawi wona yimɓe foof toɓo ko Allah jogui ne ardata e keweni mum ko Allah jogui kono to batte investissement sino waɗe hun sino waɗe yo waɗe ha feewa kono kay so waɗi kadi yimɓe keeɓi hen lor balle no mbawi hen aussi yaltirde nde tawno haali ɗum joni yogo e gueɗe ko wayno BRT bus rapide transit hay express régional ko gueɗe kewɗe ganduɗa projet ji mawɗi pour ya garta o kono hewɓe ni ina mbiyanno beele wadde ina jojji caggal kay caɗele mbaɗni no goodi taliji ɗi ina ngakkini ko wooda ko beel ɗum fewde tan ha yuɓɓi yaade e jamanu yajñe haade goɗɗum ina wayno ɓeydede hen ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hande ko question ngaji gartoji hayso tawi eɗen gandi so ɗum gasi ma waɗan yimɓeɓe nafoore no fewi kono e oɗo saaha kam yimɓe hande ne guurde e caɗele mawɗe ɗeɗo ilimeji ɗiɗo pont uji mabboji
e ko nandi hen Aissata Ndiaye ko hunin ganduɗa laamu ngu foti hen wattude haqqille no fewi non tigi ko caɗele tigi so ƴewtidama saabu hande Oumar so yeehi ha pont watti ñiɓede e nder maayo e nder maaje kadɗe ɗe wadde darnude pont e ko ganduɗa koko wayno ɗum ɗo en koko wayno e nder maayo walla ko ganduɗa ete ko warago rewata ɗon ɗum ɗon ne wawi wonde wiyetake wawa wonde kono ne wawi wonde tigui ɗum ɗon noon ko darnude hen koyɗe tan e wallide ɓe ganduɗa kamɓe goni hoɗɓe ɗin saraji saabu wondude ndiyam ne muusi saabu saka noon ndiyam ara bonnanma ko heewi écolaji e ko way noon foof ɗum wonno komin gaddanoma ne ruɓɓinduji e ndeli moɗon tottude won aadi gongol so Allah jaaɓi ko banimon debbo Aissata Ndiaye ne wonduno e banum gorko Oumar Mamadou Sow Amadou Moussa noon ko jaam tan joguimo machallah Ndeye Fatou Massaly heɗen e banggal caméra o ha gongol so Allah jaaɓi